أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. إن بي الحمد لله رب العالمين. ko Allah wela so Allah welama hunde kon yidirde wonirta so Allah welama jingandema kala no jiɗɗa wonira ko noon tigi wonira jomiraɗo subhanahu wa taala waɗiren tuma ne jetteɗen gonɗo Allahu mo iwata wonde Allahu mo ala ko ala o ala kadi ɗo ala kanko woni gonɗo goodal waɗi goodal woni sirru goodal hunde kala woodi e gooɗagal annore Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. kanko kadi woni mo joomum suɓi suɓi ɗum haɓri ɗum no suɓi kadi no suɓi mo joomum wela welnori ko wela to wela kadi mo wela nde wela o tagri men sababude annore Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. ñun mo gafal hasami nabil murtada khairul kiyani imamul mursalina amanu kullin zimamul muhtadina wazu damani raisul abidina wa zaidu kullin rahimul muzibina fazawani falilahi alhamdu. jettoɗe godini Allah e nelaɗo mum Cheikhna Ahmed Tidiane Sharif hande ko musidɓe moɗon wowɓe arde kala dimanche e nder émission men la DSTV Diaspora Sénégal TV. adu noon ɓe mbi ko ñalawmaji gorle jontaɗo fof noon beele aynoya hande holmo Demba Abou Sow addi ɗo e nder la DSTV ko gorko bambaɗo cokalel ceganaɗo ceganeji kangene ŋacciri yontaɓe ɓe mbi so suka laaɓi juuɗe ñamdara koye mawɓe. en kewi wiide noon ko ñantara pulagu ko ina heewi awluɓe nanɗon wambaɓe nanɗon lawɓe nanɗon consort maabuɓe nanɗon kono noon hande natirɗe ɗo ko hinde mbabagu so tawi noon wambaɓe kalama e nder reedu Fouta ñantoɓe pulagu ha société woni fof yito hoore muɗum on gorko bambaɗo wiyete ko Samba Abou Samba Seydi Ba Pullo gorko mo Bakil e taaridi mum koye on nokku toon woni to mbuto makko dasa hande ko kanko Demba Abou Sow bismi e nder la télévision men Diaspora Sénégal TV mbiyan la DSTV jofrinayi windere noon no gowi heɗorade no gowi yeƴƴirde nder la DSTV hande aɓe kuccite cohlel caganaɗo kengel e ŋaccere yontaɓe o woni Samba Abou Samba Seydi Ba Pullo goto e Mbambagu anide Fouta walla e Fulɓe. caméra ma meɗen Amina Ndiaye ina nangi caméra o ina yaltina ayaw meɗen ha moni fof yiya ɗum. eɗen calmina DG Seydi Abba Sharif gonɗo toyte e leydi Congo hande diɗɗal e sete ceerno Nour Cheikhul Mountaga Daha kanko e Bouda Samba Almami Bouda woni Bouda Keneme hande toon to Congo Brazza eɗen calmina ɓe eɗen juuroɓe hande noon ko Demba Abou Sow ari ɗo hande la DSTV ne arde bambaɗo jontaɗo suka ceganaɗo ceganeji kangane ŋaccere yontaɓe Samba Abou Samba. so yama Demba Abou Sow noon ko gorko mo calaga e gaale yamari bukkay jeejogo kadir gasa farba ɗum noon hade hay hunde Samba Abou Samba Seydi Ba Pullo salminago adango e nder jokinayi windere ɓe ketto holi oɗo invité de marque mo Demba Abou Sow addi ɗo e nder la DSTV. bisimilla ma salminago ma adango Samba Abou Samba bisimilla. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه ومن تبعه باحسان وسلم تسليما كثيرا اما بعد صلى الله عليه وسلم misalmini pulagu windere ñoro ha toro Sudan ha Dakar salmiti mama kay ha kay haydi may wona kerul sa sécurité pullo tawata to gonga e Demba Abou Sow ko haylante non so samini hani hocce gonga Samba Abou Sambu jugal to e Bakel Sare Demba Gidim Palle Modin Kane jida ngara kotan jewna do e diaspora Sénégal TV woni DSTV gonga sen noddama do ko yande hawre tellade yidde wonde non e fodde wonde hande wonde jalla ngona tan pofta buri salmini pulago windere nde fof e mi salmini guilay technicien ji Amina Ndiaye Amina Ndiaye en cameraman international e an Demba Abou Sow e DG modon Sidi Abba Sarif ko tere kongo sa mi salmini kala pulagu mi salmini yidbe pulagu be surtout mi salmini yidbe ambe sam yo be gandu yeyde sara yeye pamma ganduɗo paamu so puyɗo nani siko ko reccude dande paamu ɓoggol tawana jeere ala marawde ko saɗa yewtu ɓimani saɗa bata bat ɓimani saɗa jammo ganduɗo jammede sa ñagui mo anda ñague son kaɓi ko an tooni on nani ka bandiraɓe salmini Seydi Ba Allah jarama a jarama Samba Abou Samba Seydi Ba pullo gorko bambaɗo machallahu joɗɗo ko waɗata fallilahi alhamdu salminago ma woni gabbe kange kalis jartoje ene jooro min beltima no fewi sanne kadi yandu kadi diaspora jokonayi windere ɓe beltima e salminago ngo min mbima noon kadi bisimilla ha joni bisimilla mo ganduɗa ala ɗo haaɗi master baɗe namnal men gadanal Samba Abou Samba Seydi Ba pullo hol darde mbambagu hol golle mbambagu e nder société pulagu holko mbawɗa arande meɗen Seydi Ba pullo e darde mbambagu e pulagu wiya ko labbo dikko pullo Samba bambaɗo Demba jallinguere fuɗɗi ndema fuɗɗi gaynaka ede heewi ɗum nante fesa holno ɗo wayi ko labbo o woni afo pullo o woni Samba bambaɗo o woni Demba ko aadi bille aadi jomiraɗo subhanahu wa taala wi ko wuful ahdi innal ahdi kana mas'ula gonga kumne aadi fo ñalawma darga koko namditte seɗɗi hakkude pulago e mbabbago wona dokkal tan ala ko jokkere en ɗam e so ɗum yawti Demba Abou miɗo hirdi hande to jagankani jagal luggel joololi waɗɗo faɗɗo taylo nangue caɓɓi jalambani biri bara bantinŋeje baba ndongo on ko hoɗon on wiyete gorko mo Baga Lambaye on wiyete Amadou Kome Amadou mo walal Amadou mo baba Ousmane Amadou mo Amani Amadou mo nene Thiamo bisimilla ceerno Samba e min nanli galle makko Maris gonga sa nani mbarangu Dakar weeɓani a yiidane tato marawde holɓen tato a yiidane Amadou Kome kono a yiidani so Kalidou Ousmane Soydou jari goral o bismimamin Parcelles Assainies unité 26 o bismimamami unité 26 o wimi Samba mbimomi nam o yurno firgo o ko dammuwol ko mbarangu maɗa o jaɓɓorimami ujunnaji sappo jaltumi ha jottimi galle babam o neldimi ujunnaji sappo mbimi Kalidou Ousmane Soydou jari goral ngal dokkal façon ko woni o wi Samba Abou sa heeɓi koɗo mo jiɗɗa no mbatta mbimi jaɓɓoɗa o wi sappo gadale ɗe ko jaɓɓugal sa wonde koɗo ma a hastani mo somo hoto no mbatta mbimi dusama o wi sappo keddiɗe ko dusirta kono a yiidare kodde hawa Samba Domale pese be Abou Amadou Malal wiyete Abou Djoubade Allahu akbar o itti oto makko gila galle makko naati jaksa o arini ba Samba Abou Samba bu juggal won otoji nayi so Zakaria wuwo albarka a sortiji de so Saydou wuwo kono mi yeccita so Harouna wuwo
sada bu oldu bohumdula kawel mbiɗa waɗana jibi oldu bohumdula kawel banda siri oldu bohumdula kawel o wimi Samba mbimomi nam o wi komi nalanke pullo kala ɗo nanɗa Abou Djouba mo mbiɗa Abou Djouba fof ne andi kono Samba ko min yimma yidde yahda ko haaji mum hoɗata so wona suudu muɗum mo hokkima gaɗinda ɓoggol ujunnaji sappo gore on nani ka albarka baraɗi ma ɗum waɗi mbimi sa nani mbarango Dakar weɓani a yidani Amadou Kome a yidani Abou Djouba kono a yidani Kalidou Ousmane Sy woydi nder bala kono noon albarka kikiɗe hannde o ko kirnaɓe mbiɗa ara ɗo ko mi haalde gorko pullo mboɗeri dono mboɗeri feela ɓende suɓe e awdi sabore gata maare ono so Sarif Samba Saykou Madina Gounass o Samba mbimomi nam o mi nelduma ujunnaji sappo mbuuɗo albarka ba Samba tumani Samba yero Gudiri jol ɓolo yoɗa ñamto faɗɗa moole danda albarka heccanki ba Samba Abou mbimomi nam o gokkima jamani gulle koyno rasol yaɓɓe naɗon mbaɗa jooke dilla wullanawa nayyi kene kecciɗi gallaɗi jorɗi gala paɗe dogori debbo mbiyaɗa Allah juure ɗum woni nagge ɗum woni nagge wayaya dembiri en kañƴi goni onoɗo kewide kamɓe goni rewɓe resoɓe rewɓe banduɓe noon mbiyi noon nagge kañƴi goni rewɓe resoɓe rewɓe banduɓe garta mbaala ɗanade ha weeta ndesa mo jiɗɗa ko nayyi ceeramo gaƴƴa ko nayyi cora ɓira cortoɗa jara jeeya koltan jeeyande sa kañƴi mbeɗo Allah juuɗe ɗi keɓani ɗi gartiri kuunali e ñuñali caygi jamma buunaji wendoɓe aɗa heewide kanƴi cirata walla ɗi lumbo walla ɗi guddina holɗo ɗum sifri ko kanƴi amin mbiyaɗi cureɗi ko nayyi kombeɗi ko nayyi paloyteɗi ko nayyi jaroje e maayo ƴentole e pawle bokol gotol laasi goti kolse nayyi ɗenɗi nayyi gallaɗi ɗiɗi bandiraɓe keɗe ɗe nayyi nagge ko recherche gallaɗi muɗum laaci muɗum fof muɗum ko nafoore fof nafoore hande sa e kono mbiɗa salmina waɗɗo faɗɗo tayla nangue nangue calɗi jalambani Maymuna Daoudou Demba Hamadi Oli ay so neɗɗo jibini debbo fayi juuɗe hoore wi feere am boni mi jibini debbo feere makko bonani feere mum boni ko jibinani gonga mi salmina madame Kome wiyete so amin guiran debbo mo Richard Toll jeewa Amadou Kome albarka joni miɗo ummi galle Amadou Kome Demba Abou ay nenam ko tubak babam ko tubak yalla ma e wajjande hoore ma tan pofta no Allah waɗirima ni taw ko non woni Allah noddi kana Amadou Sada so Adama Dembayo ay maccugel moƴƴani maccugal noddi joote maccugal noddi puydam heɓani gorko maccuɗo Diallo gañaɗama Samba Sané Abdourahmani Demba lollirɗo korere ɓe bonnani e Paris la France Diawa Abou yara jaari Amadou Diaw yara Sambo pipuneji laali Fatimata Salif Samba Djina Coumba Gueye albarka baraji mawɗo dokkal 200 000 ɓe Samba Abou e sugo debbo jarateɗo duuɓi sappo e jeeɗi 17 ans Allahu akbar baraji mawɗo dokkal 200 000 so Alpha Alhaji Oumar Ifra Paté albarka ñana mbeelon ba Samba Abou bisimilla maɗa baraji mawɗo dokkal 350 000 Diallo Baba Dioké piyanɗe tati ay pecce tati Demba pecce tati kejjata e gertugal matawde min gotti hamin kaari min kirti hamin kaari min kasiti hamin kaari fenade wona hen jeon kaara ɗum hejjata e goriyam kala gongal mawɗo aduna ko jikki e fodde kala to jikki woni min jotto min kaala fodde nde noddi Basiru Modi Sidi Hammad noddirteɗo lelle mi naati galle bammakko sanga ala sara garmi otam o wi jam ɗum ko Samba Abou mbimomi jaade o kawde ko Allah wawi mi hokkima ngaari mi hokkima tatiri min pullo kala eɓe ñamata ko mi rokkuma e noddirteɗi gilli gonga bari jaari Goudia Samba Abou mi yiɗi hokkede ngaari TikTok mbimi ala o hokkima ngaari matawde walla ko yiiɗa pullo anda pullo ande laƴe pullo kono mbiɗa salmini Saydou Ba 2STV wallahi gorko moƴƴo guendi e gorko moƴƴo no fewi min jottima 2STV aɗana mi rewi téléji kewɗe gonga kono o kanko ni woni sababu jokkodiral men ha garɗa ɗum eɗen jetta on sababu eɗen jetta Allah eɗen jetta on sababu eɗen jettamo no fewi kanko Saydou Ba kono mbiɗa salmina Dieynaba Harouna Deddi Hamadi Bukka Eli Jammodi Samba Jeeri Ali Biti Demba Doga to Pindi TV ha gore 2 fois min mbaɗi toon min jalti woy Samba Abou mbiminama hakkude meɗen fuɗɗaki Pindi TV te gasata Pindi TV kono mi yeɗitta Harouna Ba mo Témoin FM kono mi yeɗitta Aissata Idi Pouro mo radio Sénégal FM mi rewi téléje kewɗe wonnon pulagone acce am hakkille gonga jokkodire ene woodi hay so neɗɗo yaɓi yidde yiɗaka so Idrissa Yero o bonnani e Maroc kono mi yeƴitta Alsane Hammadi di Jallel Hammadi o bonnani e Casamance wuuro ɗo wiye Touba Mouride
ba amadou hammadi ba jari hammadi noddirteɗo jari boɗeje abdoul idrissa abdoul diakka noddirteɗo baba galle idriss sisoko amadou ɗume sisoko abdoullahi abou ay komi pullo morso mo koɗami ɗo no wiyete mbiyami min komi pullo min ko mi pullo ay mo yiɗa pullo yo hokkam pullo selli sa yiɗa pullo anda pullo so neɗɗo haali pular ka pullo heddo ko gona suudu wodru e nder cuuɗi hen hol kinde fulɓe e kinde fulɓe ene keewi gonga kinde fulɓe ene mbaɗi fayida e nder cuuɗi sappo e ɗiɗi ɗi cuuɗi joyi ñeeƴɓe cuuɗi joyi rimɓe holɗin ñeeñɓe cuuɗi joyi ñeeñde ko lawɓe gore wambaɓe wayluɓe sakkeɓe e maabuɓe ɗi godi cuuɗi joyi ñeeñɓe cuuɗi joyi rimɓe ɗi ko subalɓe gonga seɗɓe e fulɓe noon guinnitirama fulɓe way ko no ruusi ni jibinte ko caggal pamum ete so jibinama illinirte ko pamum e jawanɓe e toroɓɓe noon wonti wiɓe ko torotoɓe Allah jaabo kono ala wona haqiqa warawde toroɓɓe guinnira ko wuro to fulɓe peri to wiyete torot noon ɓe mahino ngaari ndi ko kanŋe ɓolo eɓe mbiyande tooru annabi Moussa bani Israila en nde ari tagi haɓe pecci ngaari ndi gore bandiraɓe keɗɗe jaspo Cheikh Souleymane Yuma Dieng Biran Abdallah Samba Ali Bana Demba Maymour Ndiaye Abdallah Samba Ali Bana Biramul Makara Biram Baka Cheikh Souleymane Ba Seydi Ba ko on fuɗɗi hinde toroɓe e nder ala annene ko kanko joni no wi mbaɗen fette jannguɗo e mo janngani pota nandude inde gore sa janggi wiye toroto sa janggi janggin sa janggi a jangginaɗo yalti fedde nde ko nde ɓe gaddoyino almami Abdoul Hamadi Lamine Mata Abdoul Ali Hammi Juɗir bin Abdallah Sarif to ɓe ñawduno cilon daga weedu koyle oole nammaji yetto jiya ɓurinimi soynade ayi ko kalanmi ɗo ko an ɓuuri kam anduɗo seydi ba pulɗo aɗa nde mbima tengurengu Fuuta ko cilon saldu Fuuta ɗo woni saldu Fuuta ɗo woni tengurengu Fuuta gonga Seydi Ba albarka pulago ndeysan aduna e meeri eɗen calmina Gueladio Sow joom leeraɓe kanko woni joom leeraɓe Gueladio Sow gorko mo porte autonome kanko woni port autonome de Dakar so yam port autonome ti hande o anda e Adama Sow États-Unis d'Amérique gonga ndeysan e sohnajo makko woni sohna Rugi Makki Habibou Nour sohna Rugi Habibou Makka sohna Rugi Makki Habibou Nour Makki Habibou Nour ko o sohnajo mo tanum duworte ko duworo ko ɓiɗɗo fof ko duworo kadi tani tanum kodde Adama e Seyli Wade Siré Samba Demba Ali Moutar holko mbawɗa haalade min Cheikh Oumar Mouhamadou Abdourahmani hamɓe kala gueɗal mija Samba Ali ile yelade jaaƴo Sadique Sakre poɗo walma kam Seydi Tall sohna Rugi Tall a nani ɗo inde nde ne winda ayna baaliɗo mim ara ayna baaliɗo ko capanɗe jeeɗiɗi mim ko capannayyi ara ko temedɗiɗi hawri 330 gorko toroɗo jagui fannuji 330 e fannuji sappo ɗimo nafoore mere goro Seydi Tall e mbiɗa salmina Tall Sam Bambo mbiɗa hoɗo morceau makko kan ceerno Djiby Yabolɗo bayaya dembere e mi yettima pullo mi jarnima pullo ko bacca baydi mi jaɓi golle maɗa bacca kotri men nan ɓe keɓi bacca mi seedima albarka pulaɓe wallahi egga ma siro honno ma siro hoɗo beeli gudda egga beeli ñalda e yeewen noddi so wallahi amen Diallo Aliou Ndama en Diallo Aboubacar ceerno jangguɗo qabla andi mbaɗa so ceerno janggi fof ɗi famani binde gore matawde mataw janggani wama an faktum se in fo yohli fo gonga ɗonde ko haala mataw janggani wabtaji fima adaka Allahu darul akhir fala tansa nasibak minen gore andi Diallo Mamadou Idi Pouro ko bonnani États-Unis d'Amérique honno ma sira eggo ma siro ɗum ko sifa ɗum sifa nayyi walla sifa so ɗi juuwi wonko bonnata walla egga ma siro honno ma siro hoɗo beeli gudda egga beeli ñalta e yeeweɓe ko pullo matawde sa wi pullo noon a wi nagge gonga sa nani egga ma siro honno ma siro so hoɗi e nokku waɗat finde ha gore so eggi e nokku waɗat finde duuɓi temedere pullo so eggi e nokku sa ari a tawa ɗon batte neɗɗo gonga hoɗo beeli gudda so hoɗi e wendu ndu uddat laabi ɗi nayyi fof ɗi daro
funnaange hirnaange rewoɓe worko so nayi muɗum naati e wendu ndu mabba pulaagu aynaaɓe keƴeɗe ɗo ɗum woni pulaagu han boɗeje hammadi yallah paati kukiri wal kakiri kakatongal ɓiɓɓe janaɓe ngal ɓiɓɓe mum kaketaki no diso Aliou Salif Mody ɓe mbimo pullo segu babara kunaare o haɓama gol wole tati ɗiɗi koye leydi jondu wotere koye maayo ene wiye jaaligo matawde o gorko pullo ɓe nana jaaligo no feewi noon jaaligo ko maayo wiyete albarka pulaago noddi Diallo Aliou Hawa Mbek albarka ñande Bakel Sare Demba albarka baraji mawɗi kono albarka dokkal nayi Diallo Amadou Adja Diallo kaalido Alsane Samba Kone giɗo bawɗo jilli jalluɗo waynani ñamminɗo tunnani dokkuɗo kadi tettani ka hono Diasambourou Alhaji Sadio Koral noddirteɗo Saydou Koutia so Aliou Salif Mody ay aduna ko jikkeje foddeje gore laaɓi kan ceerno Djibi Yambal ɗum Diawa Abou Yere Diary Amadou ba Moussa Aliou Moussa e Fummu Guileyji Moussa e Belgique mawno ay aduna ko waɗi babagal fayida ɗo koɗata ɗo babagal fayida machallah ɗo koɗata ɗo eɗen beltiniri ɗo hannde emo teddindirɗen hannde oɗo ñalawma e oɗo jamma mana bambaɗo mo ganduɗa ko invité de marque mo zamanu hefti ɗum andi ɗum min ñaago gurdam yo jutta amin wonda e cellal kisal kono holmo Demba Abou so teddiniri hannde e oɗo invitation e oɗo invité de marque tawni kadi nde wonno ɓe mbi so suka wawi ngami tan ko yumma nangue mbalaɓe muɗum gonga alay saago an joɗiɗo e teɗaɗa haala an koɗowo an jimowo wonoɓe dow ɓe ine jeemma ine mbima ne weeli waɗiri ni ndeka noon yettuɓe eɗen teddiniri hannde oɗo jamma goto e taniraɓe Elimani Boubacara Saydou Huntara Sine Hammet Juɗɗo Kane on woni Fatimata Kane ko toto États-Unis d'Amérique walli ni kadi mbiyanmo Aissata Kane jeewal mo ganduɗa ko Ibou Kane so wiyama Ibou Kane noon ko l'homme modeste l'homme très social l'homme qui œuvre beaucoup dans le social on woni anide Ibou Kane chéri o mo ganduɗa ko Fatimata Kane kamɓe kala koɓe taniraɓe Elimani Boubacara Saydou Huntara Sine Hammet Juɗɗo mo ganduɗa Elimani Boubacara Kane haaɓe tubakoɓe duuɓi 49 ina haaɓa tubakoɓe ina haaɗi anide koyere Fouta ina haaɗa koyere Fouta ina itta yaware Fouta ina haaɗi tubakoɓe nadde Fouta ina haaɗi tubakoɓe hoto kersin Foutankoɓe hoto bonnu Fouta ɓen noon taniraɓe mo hannde en teddiniri hannde oɗo jamma Fatimata Kane walla mbiyen Aissata Kane jeewal Ibou Kane wonɓe to hannde États-Unis d'Amérique ko noonne kadi teddinirten oɗo jamma biyeteɗo Ndeye Tuuti Kane so wiyama Ndeye Tuuti walla kadi alias Timzi Kane ɗum noon Ndeye Tuuti Kane suka ceganaɗo ceganeji kañen ŋaccere yontaɓe jontaɗo jonaɗo tanu Elimani Boubacara Saydou Huntara Sine Ndeye Tuuti Kane min calminima min juurimama ko woni e ko ɓaadi min calminiɗo fof min juurima ko noonne kadi omo ganduɗa ko Fadouma Kane so wiyama Fadouma Kane noon kala biyaɗo Fadouma ma en kal yuman Elimani Boubacara Kane o Fadouma Kane noon min calmini min juurimama kañumne kadi koye taniraɓe Elimani Boubacara Saydou Huntara Sine jeewal Oumar Kane so wiyama Oumar Kane noon koto leydi Espagne eɗen gandi so tawi debbo pulla yettama Kane gorko pulla yettama Kane a siftorto Dimat a siftorto Diagnum a siftorto anide Koɓɓillo siftora Almamadou Gadri Kane siftora dendagal kamɓe wonɓe e nder reedu Fouta wonɓe e nder mana Afrique ɗo mbiɗa Kane foof so neɗɗo wima jettami ko Kane par force haqqille ma dogare Elimani Boubacara Saydou Huntara Sine
la budde haqqille ma dogat anide omo ganduɗa ko almami Abdoul Kadir Kane premier dalmami Fouta ɗum noon Fatimata Kane walla Aissata Kane jeewal Ibou Kane toon to États-Unis d'Amérique woddire nde Tuuti Kane walla mbiyen Timsi Kane suka ceganaɗo cegeneji kanngene ŋaccere yontaɓe dew pullo jontaɗo jonaɗo pinde pamɗo toon to États-Unis d'Amérique min calmini min juurimama woddide omo ganduɗa ni de ko Nenne Kane sen mbi Nenne Kane noon ko kañum tan woni faduma Kane e jeewal Oumar Kane kono noon ko to hande namnete walla to tawete to leydi Espagne min calmini min juurimama oɗo jamma mo Demba Bousso teddinirta gorko pullo ine wiye Djibi Diarra walla ɓe mbiya Djibi Lowel nde wonno Djibi Diarra en machallah ɓe keewi kono oɗo Djibi Diarra woni Djibi Lowel Djibi Diarra noon so tawi jatti muɗum mbiyeten kono wiyete jaaɓal noon nokku fof hande moni fof ina andi ɗum holto woni jaaɓal oɗo Djibi Diarra jeeya ko nokku jaaɓal walla mbiyen Djibi Lowel kono holto tawete ko tawete koto waalo fendo leydi France ɗum noon Djibi Diarra walla min France min calmini min jurimam min calmini kadi cuuɗiɗo sohnajo o omo ganduɗa woni Houley Ba jaati ko noon calminirten omo ganduɗa ko Aliou Abou Dadda denɗam Aliou Abou Dadda Issa yerdade haalay gonɗo toon e leydi Brésil kono noon ko gorko mo ɗoɗen diiri eɗen calmina eɗen juuromo ko noon calminirten la Lion de Milan woni Aïcha Djigo femme présidente toutes les femmes halpulaar en Italie kanko wo woni anide secrétaire général CNI consulat Milan anide consulat Sénégal au Milan on woni Aïcha Djigo la Lion de Milan femme battante femme d'activité toon to anide Italie kono noon gartiremo pategal o ko debbo anide mo nema ɗum noon Aïcha Djigo la Lion de Milan min calmini min juurimama chéri anide Alaji Bamba Da Mbaye min calmini mon min juurima moɗon ɗum gonɗo fof eɗen gonirɗen yo Allah waɗmine moƴƴiri min kisumi nden koko ɗum noon bisimilla ma Samba Abou Samba Bamba ɗo VIP machallah bisimilla maɗa sanne sanne e jarama Demba Abou Sow seydi baɗi ko yiɓɓe ma e sehilaɓe ma annude min noddat hen boyña ɓe bonnani e gal guel Ousmane Hamidou Samba Idy guel Saydou Mamadou guel Demba Samba guel Salif Demba to wonde nana kama kunna o tigura Baba Diarra nde min kocci kolle amin walla guijuji amin foof min kaala haalama gore kono min salmina so Abdoulaye Alassane ñande wero duuɓi albarka baraɗi ɗiɗi dokkal ñande ene wiye wiige oole kadi Idrissa Ceerno Modi Habibou albarka ñande gurel Ceerno albarka mbarango albarka dokal ngaari wiige oole marawde Diallo Djibi Samba Oumar gorko mon jakon mbiɗa jooɗi lestali ha Ceerno Mamel Dia yalti ardi hokkimi junngo mbimi holi o ko Samba Abou mbimomi jaaɗi o yaɗandi mbimi ala mi fayitimi o min Ceerno Mamel min mana gummiɗa Thiés o yala ko ɗo woni galle baba ay huuɓe ramnami o yettite almuɗo makko o wi Bambara no jiɗɗiɗen kala ko yiɗi ko rewi Allah jokki enɗam waɗam hay soko wappede o yiɗi wam o Samba Abou tinde ma mbimi mi ñallatno so hirimi hirde o yala Samba Abou a walat so yeehi ha yimɓe arɓinde ɓe kirdi ɓe ganda Bambaɗam ari ɗo mi waɗanma baraji mawɗi mi rokkuma dokke mawɗo Dia Ibra Oumar Deyde albarka dokal ujunnaji sappo wonde e ngeloba mbimi Dia Ibra Oumar Deyde Bambaɗo ma suusa ngeloba de kono a hulani biyeji dani Abdoulaye mo neno rokkimo Mamadou Boubacar Doul Hamal debo arɗo fondu kono mi salmina Dia Issa Sam Fodé albarka ñande yari malek albarka baraɗi ɗiɗi albarka damwol pottani damwol hirade dokkal nayi yiɓe ɓogol ujunnaji sappo wa Samba Abou bisimilla ma kana Amadou Sada l'homme de l'année l'homme 2021 ay kono jaɓe min jami eyi Allah jarama Babagal Fayida Samba Abou Samba Seydi Ba Pulo kono calminirten omo ganduɗa ko Ceerno Seydou Nourou Kane min wiyata tokora Alaji Seydou Nourou nde wonno jinnaɗo makko gimmi muɗum e Cheikh Ma gimmi muɗum e Cheikh Mouta innimo Alaji Seydou Nourou Cheikh Ma Foutou o Ceerno Seydou Anta Mouta Samba de Bade Manor Seydou Nourou Kane gorko mo Dimanta
e gonɗo to hande ani de tan leydi Grèce sehilam giɗam no feewi hewɗo dusde Demba Abou Sow yogay duusanɗe mawɗe mawɗe ɗe ngannduɗa ko duusanɗe teskinɗe gorko pullo jontaɗo sehilam giɗam no feewi on woni Saydou Nourou Kane gorko pullo leydi mo Grèce eɗen no feewde ɗuɗo te kadi ko gorko mo dimat taɗo ini kadi koman Saydou min calmini kadi cuuɗiɗo no feewi sanne sanne ɗum noon gorko pullo gonto e leydi Grèce Nourou Kane min calmini min jurama min teddinirima hande oɗo émission Demba Abou Sow bismi oɗo gorko pullo gorko bambaɗo jontaɗo tegiɗen Samba Abou Sow e nder hen eɗen jeti eɗen jaara noon dendagal pulaw fof gorko hunde fof ene jogui sababuji uppitoji ɗum ha ɗum mawɗene ɓe mbima so tawi neɗɗo fuɗɗi moƴƴere nde kala nde istina omo jogo e baraji omo dañi hen santas e ganden moƴƴere noon dokkere e ɗam moƴƴere wallore moƴƴere ɓamtore on gorko pullo noon sono haale walla ɓen woɗɗi fulɓe sono limte mayen kaala yero pullo ba on gorko pullo tawi ina haale walla ɓen woɗɗi fulɓe sono limte mayen kaala yero pullo ba gorko pullo mo bantu gorko pullo mo gamaji gorko pullo mo gueɗe gorko pullo haalide e nder ɗin awno fulɓe jiiɗa kono noon ɗo tawi e États-Unis d'Amérique on woni yero pullo ba eɗen télévision eɗen gandi noon hay mo yiyani mbarodi kam nani ɗum sababude neɗɗo fof ɗo wawi wonde hande e nder anide e mana médiaji nana yero pullo ba holko yero pullo ba jagtoto yero pullo ba jagtoto anide holko woni moƴƴo muɗum pulago ɓamtare pulago ndelɗo pulago développement pulago jokkodiral fulɓe nden ɗon yiidon nden ɗon anide gono neɗɗo goto beele kala ko ƴettoɗo jooɗa subhanahu wa taala beele fulɓe jangi gandon gandi noon paami noon e jeerti andirde famminde on woni gorko pullo biyeteɗa ide yero pullo ba toon to arano mbatta min calmini min juumo nde wonno hayki waɗi no potiral mal ngal tigi tigi kewgal doole toon to place de l'église tawi dendagal pulago fof ina renti toon dendagal pulago hanki toon renti toon to place de l'église e arde hollude anide ko woni goƴaji hollude ko woni tawi ɗum ɗon fof peggal ngal walla pegɗe ɗe sono kaane hol sababuji ha ɗum ɗo fof woni nde wonno haqqille ko satellite haqqille waɗa ko awde ine miijoji noon feewirta miijoji gaddoji ɓamtare miijoji gaddoji développement miijoji anide gandiɗoji papinoji on yero pullo ba noon koye ɗin miijoji ɓutti gande towɗe jowroɓe kono rentino pulaw ha won fof yitono ɓoori muɗum mbaɗe ndi wonno ɓe mbima funtilaɓe ɓuri anide feɗilaɓe on gorko pullo noon woni yero pullo ba eɗen calminamo eɗen juuromo eɗen jarnomo dendagal kam so gasi o ummimayi ɓalɗi makko gila subaka ha hiira goƴa makko pulago tan ɓamtare pulago développement bamo yo pulago jaggu yo andu yo faamo ngandon gañde noon paamon tawi ɗum tan woni yero pullo ba dari fanilahi alhamdulillah wonani kadi gurdam gardam ñamata hoore mum woppu sukaɓe ɗum ni yero pullo ba min calmini min juurimama toon to États-Unis damɓe gorko pullo hamdu ba ɗum noon Samba Abou Samba seydima pullo way ha émission inchallah taala mbaydiren bisimilla ma jarama e mbiɗa salmina Sidi Ousmane Mamadou Ousmane Tamsir yero moodi to jalluɓe sewi albarka ñande kaariyal kadi mi salmini pulago o fof wallay moƴƴuɓe ɓe fof ɓe ketteta e émission goto kala kalani emo haalaka hen mi weltini ɗum hen so yewtere nde feewi ɗum mbaɗirɗen so fewani kadi yoɓe gandu ko neɗɗo wayna adama waynade holko mbawɗa wasiyade pulago ko faati holno ɓe mballirta anide caɗele kamɓe ɓe gandamo fof gandama holko mbawɗa wasiyade e yaltaɓe jamanu ɓe alluɓe e jamariji pulago so unoɓe cuuɗodiri nafde koɓe unonan ko ɗiggata sel aduna ko gappa togato aduna way kono escalier escalier fof mo ngappuɗa won goɗɗo dow makko sel ha jettoɗa to jiɗɗa faade ko noon yimɓe poti waade
woda haaloɓe woda walloɓe woda walleteɓe wawɓe wallude ɓe yoɓe wallu fonde wallede ɓe yoɓe ballu soɓe ballama kamɓene yoɓe gandu koɓe wallaɓe sewi hande kam wiyetaje ɓiɓɓe fulɓe dala téléji téléji ɗi yoɓe mbaɗa hen muɗum kamɓe alɗuɓe koye jiraji ɗemgal ngal wawa yaadu yeeso ɓe jiɗat gonɗen ko sa yi hande en mbiyama demgal ɗiɗaɓat ɓurɗal mawnude e nder dongle afrique populaire jaɗa fo ma taw se hande en wiyano keeɗe journal par ce que ɓe mbi bon plus parlé en afrique eɓe mbiya ko 50 millions kono ko 22 millions heddi ko ballodiral ngal e ko balamare baɗo yata balano yata wawde ɗimo ɓuɗon yanade jeeyata timo hawre sore ɗo ɓe mbiye sore kene balamare kettine kene bowɗene kala Bakiri yo sen bot ko sada ye bama ka to bama so puɗɗo nani siko ko ne juɗeɗane bama ko bol dawana jeere ala sada yewti imani sada bat imani sada jammo jambe sa jaangi mo anda jaangi sokkaɓe ma jinnaɓe mbayde jibinde ndeɗe ndiyam e jeege kono paɗe kewɗe damal suudu ko ɓiɗɗo ɓogal ɗum hoore muɗum so puɗɗo nani yaha jeere soon sac paɗe ara joƴƴi damal suudu ala Bulan nanti sunyi wajeli hati jogi hati mai ko defe dañam ko defe dañam samay hunde fam dale ko le ñew to dani kay ay ko so hamadi dari galle wali non hamadi jofti galle wali non so hamadi mai ko mo ko wana na ko kay kebbe be fulbe ngandu de ko bula jarate ko sam ñamete ko ten kentel ko tenina Kile sila baka ando sile meje kodu oli kusolo le meje bukeje kebe japaneje tufaneje wali ne keci sapu baba na ko tata kam ko biata ciobe tembe ciego wel dedi kay dimani nyaade nok nyaado fata mole baba ko mo yara sila baka mi na mo yande kala ko balde ko woni baba ya na fata ha may fete baba mo mati addi mi adu en pour yide addi ma en pour yide haale o yede pulor kala ha moy pulor mo na moy mayde de ene yes pulor wi ko la gacce en kala bi to gorko yo on gacce so sama don ni so amado se on heddi be al hali telephone al barka telephone jaro ujunnaje no gas e jete kono al barka telephone jaro 260 ujunnaje jamane de di basa ba ko do ba ha hedde mi de hedda ma do wonde 200 bada credit kan cede jibi yamal 150 sola asir mat asilian masa ko kali de tan ci lor da bulan so sa ka ya ko to inde dala na ko ta to inde dala ko diga ala inde dala heji diga ala right mi de ko bula ko jindi kala jido bula ko ni to ida bula ko jindi ida ci sama ida bula ko pa no wani mi joli mabbe bi sababu ko wani ko Dakar jibina da mo da ko Dakar so na di yiba sikara ka wa wacce bu bes bi mo mana bi non li ko don so ko bañe def de ngir se ñaw min man gën ma ci ñaw do tag ci ci fierté ko di ci hade am gayno de bi salmina kri anta Musa Sambala maga samba ile ñaabi so ami du bala di samba so jigi samba so am samba on te so mamay mala wala mi salmina so Abu Bakri Mamadou Alfa ko badani ko de kay sa bol kula ko fo wallahi na ko fo baba han ya ko ko de kay ay bar ko fay nak ko de kay ay data ay bar me ko yetere Allah no fe so fe ko dum badi de so fe wali do pa ko de do way no me so ko insa ni amu ni afi jarama Samba Abou Samba wonde ma joɗi peewi min beltima no fewi san sabi gande ma hande fawidinde ɗo yeeso invité ɗo magga jeyama kadi émission ngaji portable ne ɓennuɗi oɗo jamma kadi jeyama hande ko diaspora Sénégal TV bismiɗo ɗo e
Samba Abou Samba gorko toyni o mo ganduɗa ko no bakke teyaɗo ko Demba Abou Sow invité e nder émission moɗon no biyeteɗo Fawru Fouta ɗon ɗon reedi ene reedi yontade ene reedi jabri ene reedi ene fina tawa meɗen ha ko fina tawa meɗen ɗum addi émission biyete Fawru Fouta ko ari ɓe hunde fof ene heeɗi ɗon woni naalankoɓe meɗen historiji meɗen kolli meɗen ñaañoji ɗum fof andi ɓe Fawru hande wono invité men ko Samba Abou Sow invité ɗo makka gandaɗo gomaɗo musidɗo Demba Abou Sow ko saage gale gale yewon ɗo kedde ndem cameraman meɗen suka cigalaɗo cigale kañ gati yewtade hande yayi tan ɓurɗe rof jeyaɗo to rende haña eɗen calmini juuromo ne kadi feewi ko noon eke tele tele sinna salla directrice goɗɗo tene Fouta ko noon e kadi tele tel DG meɗen Seydi Abdou Sarif mo ganduɗa ko kañum woni sababu jeyi koto galle eɗen temɓe e juuromo hande toon to Congo Brazzaville ha sahaji goɗɗi inchallahu rabbi e autre invité so allahu rabbi nde ɓe jaabima ko ɗum ɗo tigi wonno ko mayraano assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh